donc are murano ko dum itori jama jube hare ko be dawal ta go fe fi mum e fi honno gade tawde ben docteur be kadi ko me yewduno be ko dum ko docteur bari alasan bari ko ko me wadde mum be no be opere ko ngal ne nangal be wadana mi jande mum be waaway hundagol fi mum e bom me yahudo ba me ngati ka suduga me woni ga 2 mois le bidid me wonti do ka suduga le bidid e ba sa pota de buga ko le bidid me wadi Ignace Deen bom mi natto be do ba ko ngam mi taymi ala femme de situation magalom min yo be ndartano la dum ko e ala mi no bunobe be ari be taymi ka yasi don ne nyande mi tawari kambe docteur alas docteur Barton bom mi won don mi huni docteur be mi tay ton be lawo be walla mi heba kambe walo ha e le ndiyon harabe yari be wi men place ala ne nyande ka yasi me wali onzo su ne nan hasta woni takito do ka yasi don be takita la ko ne be nga wana be uder be takito ka wore po bo won don ha e le ndiyon mi de widare ko ba chef be mabbe en arar ba woni chef be mabbe ngari be men jondi gol contrat fi gol ne be mi noddo be ari be ndari ko no ngabe ni ko golla ko fo boni mo ko men nga deranji be ko futte ba min ah wono men nga men deranji hino te ngu ba ngu seldi yanga ngal do memina ki be to na ko ngal to yanga banto min ni dun do jande wala no kambe ti dret be tun ko mabbe ni do ko be ni wadi operation hara en jande wadi den min hihi jon non ko dum wiya non adorede fi wadugo jon dum do wada ka ari hado kambe ti be ko min to woni wadde o financement sori jon hay on do ta lango lando sino hay fanene ma no ton ranne no ned ta te fata o jewata ha hande ka wondo ni min ni jon non do de hunde do min tun wata de hundade mi joni be ya fo lam basi ka labdani tom ton ko 20 min yetta tam yoba fi wada no lam pas mango me Ignace Deen on immoto to ngara ka ne na nga ko 85000 min mo leke den ko 35000 bon fi 50000 dum ko pas mako ko immoto to ngar go wada ne na pas mango mini donga mi mo mi aka flower ba mi e kazi sis ga wuli tago be ni la wo ba ka on ko labe wari ko be ni hala ko labe to mi ami wuli to labe fi yo yo be be da wali tago no waltro mi fi no mi nyawndira neno be holli lam bila salato ko mi mutiti mi sik ko samo kala be be amay dun no mi won don de nyande kadi ha futuro heewi be sali fi mi nata e class din mi e mi hal no docteur Diallo to be ngi ni mi yabo mi de docteur bari be si ben non ordinaire bare be wata wali woni non salon dimo sal aranonga ko itale yimbe tato ne der sal place ino be sali fo son soli e duma fo ka ka yasi do minene na me waldi baldi ba mi tay ko so be no yimbe hakunde yimbe tam mi hersidi hore mi tay mi jettu mi arta kande sud ka mi arti no be kande sud ga fay ku mabbe ku ngambe ti be holli mi vraiment wo si tay fay ku mabbe ku ari ga mi hebari ko mi jonno mo fi pansumango wo arta wayi ko kambe wo wata no minni alla wala joni do ti jom ba na wad go pansumango ene ko ngano fewdori mi ari mi hewt no joni koza ta ko me ngaka wobbe gon ga passe mi anno be do kadi ko lawdi ko tawde ba ko mi sikkuno sori jo walto to langari ko awda e mun to ko kadi ko kansa amuri hala woni ko nyaunte be yetti be ansarte mimi sikuno ko wan wadun non mi wawa tano wi de ko mami ngadira be ko zaga hala ko beni mi wura ba mabbe ka be wiri yo yare ko mi tawtu be horno na mi fewje ta fika ya hete bom mimi mi ari do mimi mi ari do mi natti be ko zaade mi nyebe ndarta non lambe yurmi na mi banna mi pansu ma no ba ko takko ka sudan do ha mi yura labe ben non be newna ni mi hore dun ko mi ngadbe fop yo na lam ki pay de mi watta pansu ma o mi da mi yoba 25 mi da ple kel ko watta pansu ma ko be yurmi na lambe na mi Allah wadi mi kama no mi wadi examen ji din fo ka wondo e radio ji din fo mi wadi hali ko ngol lawon woni fi yahande Allah be ko no be ngurande ngini do ah an hayin sim yehi ton kazi si sabe mi jetta tan fi wano yewti dal ha men famu da fe fi no donc si mi acci be do gara e sonja kan wati taw mi on be du hugol e be be gine matin poy kon doga fi do wa wali tagol fi holi tangol lan kan ko lamu kan ko kon den mamadi dumuya dum do ko kan ko sori ba woni ko kan ko ardi fewdo mi min nay ko so ko neddo ma ko woni ko hawri e nena min nay be ko ran ko nya min nay be ko ran go ko nyawdi gune nangu mi jokki ha hewti o finance do 27 million ha hande kawondo docteur ben bawoni mbudi andi lanni dum do woni be rabbi la ngene nan ka der labdan hare ko fon nan sai ko woni ko fondo de mudu jaal hare mi tonke jama jube fo ballal kala kadi waawla walta ko yo waawla walta ko hare mbudi andi ngadi mi yobno hare mi yobbi kam docteur bari ding be hu wari golle ko mi wadi ko gondu non be wari dum min kam mi wondo ko min fo ne nan mari biddo min fo ne nan mari biddo mala goto ko jokkimmi do mala goto ko walti la jama walti non nan ha e notel kono ko non andi mo be ber watti laare mun ha ka tay ronki ko lutti ko non ko e hore annu do bon si mi wiita ko ne nan mala wodi yawde golle hare goto hay ne nan faala yawde wurgo be ngantu waata jet de kanyu ne nan donc mi tay si mi jedo min mi yahela mi acci ne nan hare non ni men ne saten hare mi tokke jama jubare go waltu lan fi no be do no wala ki plago fi nyawlan hare kan ko wat nan non ko wiete do amara hare ko non la jogi non photo mako la jogi kadi hare numero telephone mako fo no do stay woni hare Allah wadi tay woni mo dumana hare programme ko noni dal amara hon dum o wiete na amara ko amara yettore mako ne non yegiti ko photo mako la jogi ti do numero mako kan la jogi ti dim mako kadi l'assistance chef jokadi ardo e mabbe nga on dum kan la jogi ti on non hare mo la benini amara non la benini l'assistance chef jonon on non ko gawa hodi ko tomboli yawon non on ko tomboli yawo yodi o docteur
monsieur bari kon lo woni inde mabbe ni ko alasan docteur alasan bari ni ordonnance ni makoli non der kon sina harami faay docteur wa ya fa teno lo inde makoli ni ordonnance di be donc haray e hore dum kadi ko watti dum be docteur Alassane Bari ko jelu jonno dum o docteur Alassane Bari ko mi jonni be ko 6 millions bon be hollindi ni me wado be examen be non be non fo en tout e lekele ko be lande nyane ko mi yobi dum kon e mi ngari mi ko mi yobi dum do fere 1 million 50 ko men do ko last dance jom jom 3 million mi jonni be 6 millions be non ko 6 millions men jonno docteur Alassane Bari be non ko 6 millions men jonno jonno nena mon kon no wiete nena ko Sira Oury Diallo wiete Quanto be woni quartier on be woni labé labé ko quartier poreko quartier poreko doni secteur tawete gemelo doni no accident on ko honto wadi accident on ko labé woni hamda don hamda feondo kay station hamda ko don lawo yargo ka kanyela zumarta ka biata hamda don ko don accident on ka fande in ka hewte ya sar men ko igol ka kanyela zumarta lawo yargo ka kanyela mutu ka benata hamda don ko don du wadi